weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni tondulmaji carangala ɓoke sabbundu dumga wura alpha mbahna dowa mbahna lesa jeeriyila bamamɓe fonde sammali virage ko on waktu yoni ha to wudduru e nder galle bayal abdoul jinda e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal armée leydi ndi yaltini communiqué hanki o gam yeddude wonande communiqué yeewi askan wi no holliri joɗodima e joomen martaba towɗo taw ko armée leydi sénégal ɗum jeeyi sababu dirtindeɓe seppoji ɗiɓe jinno wadde ñande altina paɗoɗo henno to leydi mauritanie cum musɗo bannoɗo toon to tujinina leegal al jazeera tatto mbasi hen pittali mumen baba e nene kame ɓinguela mumen taw saabi ɗumen ko bombon a gaza to leydi mali to hooreji jaggoɗe leydi ndi jillu makko to segu holliti armée leydi mali ene jiya e sababu accitgol jaydenke mo leydi france jagganoɗo duuɓi ɗiɗi e ndera leydi mali kabruji men mana en ha to guinée conakry côte d'ivoire burkina faso ma jaaha to souda algérie kame france ha to jolama jaɓɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen kura ko koddiɗo belɗo hen banggue jawɗo bomde so tawi mbaɗɗa hen ko matériel mo moƴƴani comptoir français de électricité ari e dow moɗon addani mon ko produit moƴƴo matériel original giwɗo toon to leydi france taw kadi an gonɗo e mahango guila e galle ma ha e batimaji maɗa jumaji e jamaji kala ko maha toon son jokkodire comptoir français d' électricité ma on keɓe en hoolare timmude no feewi an mahaɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa itti ɓoggi kuura ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suma lampaji maɗa jokkodire comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare comptoir français d' électricité tawete koto dakar lamorgo leydi sénégal to kermassar taɓande temedere hakkude mum e osan koni henna sifori so tawi ko comptoir français d' électricité so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe disantere uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique kono ne kadi lampaji e ampoule aji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui taw kadi ko lampaji leernoji hakkude galle ha bedda kala hen no jiɗirɗa projecteur uji moƴƴi aɓe jogui ɗumena ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo wadde ɗum e galle mum aɓe jogui hen kala ko jiɗɗa lesbotaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare cumoji ɗi ene keewi e kala saaha lampaji ɗi ene cuma firgoji ɗi ene maasa kono kadi sa jokkodire comptoir français d' électricité a moosat ha tina a heeɓi ko laaɓi sa yiiɗi jokkodirde mabɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe jaɓanena comptoir français d' électricité e dow meɗen gurelte ko lekki moƴƴi haako moƴƴo iwru ko en to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gurelte ko haako no haako wargani a ittade hen mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gurelte ala rewam ala effet ala haydara sa waɗi no wirani hen ma yiito hen kala cellal ɓandu maɗa an joguiɗo tension jogui avc ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru kono ne kadi koyɗe musoje koppi musoji
ɓandu musoro kala mum gorel teyya ene safra ha jiituɗa hen hoore maɗa. sa yiɗi andude ko jangta e gorel teyya jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoore maɗa kala ko poɗɗa yiide toona. sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorel teyya beele mbawa hebde lekki ki woto woɗɗu joni joni keɓa hen ko laaɓi. so tawi gonɗa koto leydi Congo jokkodirta koye Haruna Gaydo kabinda so korkari ko toon wo moltoyto mbatta ko 00 242 04 411 68 26. so tawi gonɗa koto Afrique du Sud jokkodirta koye Ibrahima Diallo mbatta ko 0027 82 74 67 672. so tawi gonɗa koto Mozambique jokkodirta koye Ibrahima Ba Pemba Cabo Delgado Alex mbatta ko plus 258 86 128 77 21. so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77. so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gaydo 06 50 99 64 43. musidɓe tedduɓe gorel teyya hewɓe cettima dañi hen jaam. ceerno Djibisi wittiyanke safriyanke safroji fina tawa. ceerno Djibisi kumpitiɗo ƴeewgal laaɓaɗo lasrari. ceerno Djibisi holliti an joguiɗo humre caɗele dewgal caɗele jeeygu caɗele ɗannugal caɗele kayitaji kumaɗo kala hende sa jokkodire ceerno Djibisi ma heɓen kollaɓi. ceerno Djibisi ko wittiyanke leɗɗe cafrowo safroji fina tawa yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis hémorroïde tension diabète nonne kadi donkuɗo ɓesnude caɗele gorago mo seyɗani memi kala hen ceerno Djibisi no humpiti. ceerno Djibisi ne jogui lekki kesi wittaki wiyeteki muuɗa hirda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa. ceerno Djibisi ne jogui leɗɗe bittade cafroje yoga ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kono ne kadi ceerno Djibisi ne jogui pegge usula ndenka ekkisal haɗanma dabare kame liggeyaji bonɗi kala. ceerno Djibisi laaɓaɗo listihar sa noddimo a rokkimo indema e inde nenema ma o haalane kala ko gonduɗa ha cikka elle ko onon gondi. ceerno Djibisi tawete koto Mauritanie to Nouakchott to legala netteka. sa yiɗi jokkodirde ceerno Djibisi ƴewanma listihar an gonɗo Mauritanie ko ujunere ugguya gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko buuɗi temedde nayyi mbuuɗo. kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ceerno Djibisi ene yarliti waɗandema taw hay mbuuɗa yoɓani. beele jokkodira e ceerno Djibisi koye numéro makko Wave walla ni Orange Money mbatta ko 77 653 03 67. so tawi noon ko numéro makko appel e WhatsApp ha mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00 222 47 22 80 84. so tawi noon ko ceerno Alassane Sy onne kadi ko gollodiɗe mo miñi ko. so tawi ko on jiɗɗa jokkodirde mbatta ko 00 222 48 10 00 13 base ceerno Djibisi taweteɗo to Djum to Legala wulade beeri woɗɗani juma murida woni toon ko ceerno Djibi Dem koye on jokkodirta jiɗɗo jokkodirde on gonɗo e Sénégal e nokkuji goɗɗi kala mbatta ko 77 395 99 17. musidɓe tedduɓe ceerno Djibisi e jeese meɗena. ciggam nangue wulgue diaw are moɗon adde mon ko jaam e kisale ɓamtare.
ciggam nangue wulgue diaw e gardogola haruna dawouda ndiaye gorko mo tumbela aɓe jogui beelema mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui congélateur uji solaire taw kadi ko marque leydi turki ɗin congélateur uji solaire ɗi gardata koye ponoje majji kame batterie aji majji dognataɗi ko ciggam nangue wulgue diaw panno solaire aji moƴƴi so tawi ɓe bannima ɗum installation e galle ma kala waktuji ɗiɗi ma heɓ kaaƴe galas ha timma wona koye nguleki faya koye korka an jiɗɗo congélateur uji moƴƴi congelan ma kala ko mbaɗɗa hen jokkodire ciggam nangue wulgue diaw ciggam nangue wulgue diaw ne jogui équipe moƴƴo keɓlaɗo to leydi turki taw ko heblo moƴƴo sukaɓe yadduɓe jamanu ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui ponoje e battiraji taw kadi ko panno solaire aji ɗi marque turki kame Allemagne kala sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗane installation e galle ma so woyduma so forage ma no jiɗirɗa kala keɓa ndiyam timmuɗam hay so tawi woyduma ko 100 métre ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui congélateur uji frigo ji téléji lampaji kala hen ko miijiɗa sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗane installation kala no jiɗirɗa keɓa an jeeyi posma kamɓe jeeyi doole mabɓe sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw tongode leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 566 40 22 on numéro ne waɗi WhatsApp walla mbaɗa tongode leydi Mauritanie 00 222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe korkari koye nguleki faya ciggam nangue wulgue diaw ene jogui congélateur uji solaire badden hen dando taw ko nangue dognata ɗuma kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe hoyre-biir go seeɗto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba no gadorɗen wadde guila lewru ndu fuɗɗi eɗen cuɓi gotoy sernaɓe jayde weltare TV artana men ko fate banggue korka men nde tawno andude diina jeeya koye humpitade nde tawno fulɓe mbi humpitade ɓuuri humpede ceerno Ibrahima Saydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ceerno Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa en garti e ko fati e lewru men korka en ñaguima Allah joom baɗe bawɗe o ko ndewɗen Allah hewde famdude foof yo jaɓan en yo Allah hokku en tawede kadi korkaji kewɗi taw ko jaɓaɗi ɓennuɗi e paaɗi arde ɗi foof yo Allah jaɓan en ko ndewɗen Allah hewde famdude fof Allah jaɓan en ko tahirɗen e ko perguirɗi en foof Allah yaafo en enen noon e dendagal bandiraɓe julɓe foof eyyi hande windande meɗen hande ko ha hande koko fati e ko almuɓe mbiyata umma ene woodi ɗiɗo ɓen ɗon koɓe yoɓoɓe e waɗɗade kadi koɓe ñamminoɓe ɓen ɗon ɗiɗo holi ɓen umma o ene wiye mama walla mum ko mufɗir woni mo farrit kay jaafoɗon e fuujore he mo farrit woni jeebiɗo korka ɓennuka aɗa rewetano hen ñamade mbasɗa yobde ha korka arti ay oɗon ñalawma so tawi aɗa yoɓoyamo a yoɓonmo kadi waɗɗade a yoɓonmo kadi sa yoɓimo kadi a ñamminat aɗa rewetano korka rawane belsindiɗa gantumaɗa iwi a selli a sellano e lewru ndu to korka ɓennuɗo o ñawɗa hen ñalawma ñamliɗa ñalawma o belsindiɗa ha korka arti a yoɓani wiyete ko mo farriɗ jeebiɗo korka arti a yoɓani ay korka so ari joni ay hoorat korka ha gasa so korka gasi a yoɓoyat ñalawma o to ka to korka sa ko waɗɗa ene waɗɗe maɗa yobde ñalawma o so tawi a yoɓi ñalawma kadi ne waɗɗe ma ñamminde goɗɗo ko murdi u
muyninowo so tawi omo huli cukalel ngel so hoori dañat caɗele cukalel ngel dañani goɗɗo mo ene muynina ɗum o yoɓa ɗum walla o ala ko yoɓi goɗɗo muynina cukalel ngel walla cukalel ngel jaɓata muynude goɗɗo koye makko tan muynata so tawi o hoori cukalel ngel so muyni dañat caɗele dañat probléme o ene yamira yo ñamlo ha o natta muyninde o yoɓa ay o ene waɗɗe e makko yobde ene waɗɗe e makko kadi ñamminde kanko muyninannoɗo o ko joɓowo ɓeeɗo ɗiɗo ene waɗɗe mumen yobde ko nde wetano ko kadi ene ñammina ɓe ñamminde mumen ko ene waɗɗi ɓaade ɓe jogii ko ɓe ñammini so tawi wonko weñi haala e wona ɗum onno sago men so wonko feewi en koto Allah to o ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane mo ligseyba gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh on jarama ceerno Ibrahima Saydou Kane golle ma jooɗi peewi kabruji men e ɗemngal pulaar keddana joni koye leydi Sénégal l'armée leydi Sénégal yaltini communiqué muɗum on communiqué noon yaltini ɗum ko colonel Moussa Coulibaly ngam jabtade woni konguɗi communiqué yeewi askan wi no hollitiri wonande dirtini seppongo yinno wadde ñande tati nduɗo lewru woni altina paɗɗo henno ene wetane wona manditare leydi Sénégal ɓe kolliti saabi ɗum noon ko yewtidde e mabɓe e joɗodade e mabɓe wonande jomen martabuji towɗi taw koye armée gendi leydi Sénégal armée leydi ndi noon yeddi joɗodaki e mabɓe tene kadi holliti armée o ala kala ko fiidiri ɗum e dawrugol haydara dawrugol yo won dawrugol armée o heddoɗo heddiɗo aɓe jertino noon ɓesguji ɗi ha tentiɓe en dawriyankoɓe de toppito ko mbasa naworde hen gueɗe goɗɗe ko wona ɗum konon hewɓe hen ñiŋi wonande on ɓatake mo yaltin ɗum yeewi askan wi ha tenti noon ngam oɗo saaha takkude armée o ko waɗani ni hen jonde hakkude hoorejo jagoɗo leydi Sénégal kamɓe ɓen ɗanniyankoɓe walla mbiyen hajjiyankoɓe hitande hikka nde kanko Amadou Ba e tawtorede jagoɗɗo affaire étrangère mo leydi Sénégal ɓe garti e yaññade ko fati banggue yaadu Makkatul Mukarrama hitande hikka nde no wiiri jagoɗo affaire étrangère o holliti hikka biyeji ɗi ko gonga ne seeri yeehi ha yettoyi million ngaji 4 pawɗi 40 ujunere kono e ballal hoorejo leydi Sénégal Macky Sall holliti ngam ustugol ha million ngaji 3,95 capanɗe jeenayyi wonande ujunere te jafuɗon temedere 90 ujunere ɗum noon woni ko usti hen kene foto wonde 50 ujunere o holliti ɗum koye jurum hoorejo leydi ndi faade ɓen hajjoyoɓe wonande noon hikka ko Sénégal dottana ngam hajjiyankoɓe mum ko 12 ujunere pawɗo 860 neɗɗo siftinde no rowani wonno ko ujunnaje 5 pawɗo 860 hikka noon yeehi ha yettoyi 12 ujunere pawɗo 860 hen 16 walmin hen 11 ujunere ɗannoto koye dalle privé kañumen nawata koye men ko wona ɗum ko ujunere e 860 ɓen ujunere 860 ɓen jadata koye délégation Abdullaahi Saar ko délégation gouvernemental no wiiri jagorɗo toppitiɗo ko fati banggue gueɗe caggal leydi Sénégal ngam teskede gandal makko e heblo makko o suɓama o woni gardiɗo astronome en ɓe leydi Sénégal ɗum noon ko caggal nde waɗi mission makko e nder leydi Sénégal wonande équipe goomu tambiɓe oɗon fannu ngam neldemo e gendi ndi Omar de woɗɓe dañjemo joɗodade e mawɗo leydi ndi Sénégal hollirde gandal makko e ko faggi ko on woni biteɗo Marem Kayri ngam toɗɗedemo ɗo saaha yo ardo ko fati banggue goomu ɓen wiyeteɓe astronome en to banggue koode e ko weeyoji ko fati ɗin fannuji kala guila e lewru hayɗen gueɗe kala mawɗo leydi Sénégal takkanimo médaille o ñande conseil des ministres ɓennuɗo ko nden wo suɓa e oɗon fannu rewɓe Benno Bokk Yakar taweteɓe to Touba e gardugol sohna Mam Sayi Mbacké yuɓɓini conférence ko fati banggue diine l'islam taw kadi on conférence waɗa koye dow inde Serigne Bachirou Mbacké Abdoul Khadiri joguiɗo konngol mouridisme ɗum noon ko miijade yuɓɓinde ñalawma mawɗo ñande 6 avril toon to Darou Rahman walla mbiyen toon to Darou Quddus ko nder Darou Quddus taw kadi fawete koye dow inde mawɗo leydi Sénégal
teddinirdemo ngam teddungal makko e darde makko e gendi leydi Sénégal ko wona ɗum ko kadi noddude hen jaam e kisal beele duumo e nder leydi ndi Sénégal hanki o kanko Mambay Niang jaagoɗo tourisme ene wonde avocat ji mum ɓe kuccodiri hanke jaydiyankoɓe ɓe kolliti ñawore nde no yaari ni ko gonga ɓe belti hen kono ɓe cabbino ko ɓuuri ɗum noon firti koɓe jaaɓi kono kadi aɓe noddita ñawore nde ɗo tan e altina ngam ko fate banggue kanko on biteɗo Ousmane Sonko ko waɗe leydi e ko hunde bonde no fewi ngam noddude fitinaji e kelgol e seppoji kaɓe wargoji e gueɗe patude fannuji goɗɗi kala yeewi askan wino wulat sasata kañum tan seppata ñande altina nde ko gon seppo noon ɓe pelliti dirtinde happu mum suwa taw andede goto e jeeyaɓe e landa Pastefa taw kadi ko kañum jogui catal cellal ɓalli wonande landaka biteɗo Seydou Diallo accitama ɗum ko caggal nde weddono e kaso ngam tumedemo kanko itata haalisaji mo rokka sukaɓe hewɓe yo jalto jaaha ceppoya caggal nde procureur Bakhoum yaltinno konguɗi muɗuma o hollitino koye leskoji lugguiɓe goni wonande ɓen commandoji ɗi Pastefa yinnoɓe dillinde leydi ndi tato hen nangaɓe beddama to kaso hen ɗiɗo gonno ko mintreɓe gonno ko ancien militaire woni Kaba Diakité ne wonde biteɗo Kaba Diakité ne wonde biteɗo Tammo Famara Mané ne wonde biteɗo Sagna ɓeɗo hen kala beddama e kaso ɗum noon ko tumedeɓe yidde helde Auchan Terre BRT Total magasin uji goɗɗi ɓittinde yimɓe addude fitinaji e nder leydi ndi Sénégal. Idrissa Seck bannoɗo jillu mum gila tan nogas e tati ndu lewru ngam hollinnode ma waɗa haalande muɗum ko kikiɗe hande ɗo kaletena woni to hôtel fune City Dakar ko toon waɗata hande haalande mum e yeeso ɓen jaydiyankoɓe Idrissa Seck gardiɗo conseil économique et social environnemental holliti haalande mum ko hande ma en garto e nden haalande ngam o saaha landama ko rewmi wonko faji e makko Orange oɗo saaha ko opérateur mo ganduɗa hewɓe ne joofi ɗum peɗeli to banggue guyka internet sa soodi connexion wonata tan hay seeɗa ɓe guitta ha laaɓa ɓeena moɓodirɓe taw ko ɓeena moɓodirɓe taw ko sippoɓe e nder Flogbox ɓe kolliti ñalawma alet janggo kamɓe kala maɓe mbat gueddere Orange ñalawma o kala no wori noon gam hollirdeɓe mette mabɓe ko guyka mawka ɓe teski hen no fewi to Kédougou yilotoɓe kanŋe e suuɗayru maninajo goto hanki kañum nanga wona guila ko 410 brin taw kadi ganduɗa woni kuuɗi kene fot kuuɗi taw ko explosif kuuɗi pettoji kene wona 150 corde woni ko nanguira ɗum noon wo wiyete ko janggo Dembélé o nanga ko ko bireɗo harenga wonanga harenna ko toon wo nanga ngam yinnode yaade toon to kanŋe o ACT to jehetena ko toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kébé hol kabruji garanɗena to Ziguinchor ko taari ɗum kala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar a salmitama denndangal hettoɓe Weltare TV kabruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor coordination Pastef e yew askan ɓe mbaɗi hanki jonde mabɓe ɓe kolliti jogui konngol ngol ko Lamin Ndiaye verdict justice o no yeniri ni ɓe kolliti laamu ngu hulɓe tan no ñawrini laamu ngu no huliɓe tan kamɓe ɗo ɓe gandina Macky Sall ɓe ndewi koye direct Ousmane Sonko hay goto wawa hadde ɗum 2024 yaade campagne hay goto kadi wawa hadde mo wonde président de la république du Sénégal ɓe kolliti noon Macky Sall so tawi noosi candidat 3e mandat lawon fawon firti lawon fawon no wano toon wa hedde koɓe jippotoɓe e laabi he ɗum noon koɓe waddoɓe Macky Sall garmi ngara ha rutto e télé mo haalno e radio mo haalno o wiya waɗani candidat mum 2024 so en garti ɗo e département ɗo e Kafountine wuuro no wiye Kuyel kamɓe de ngoɗo wuuro eɓe gonde caɗele mabɓe ko lekki mawki ina yani poto kuura ma won joni jontiɗi ɗi ina wayno ɓe noddi sonleke yo ara faaboɓe kono noon sonleke jaabaki hen woni koye dow lawol yimɓe ne jaaha jamma e ñalawma
sonaleb so wona wiɓe mbaɗeni ɓe gandi noon eɓe gandina noon laamu ngu hoolare ala toon e oɗo poto kuura. So en garti ɗo henna ɗo e nder Bignona ene wayno kanko préfet Bignona oɗo waɗi haalirde makko hecci hanki o holliti hutbañere aljuma nde yo yimɓeɓe fof hutbin jaam yoɓe kaal ballodiral yoɓe kaal kadi yimɓe kaala konguɗi moƴƴi jaaha ko moƴƴi mbaɗa ko moƴƴi leydi ndi deeƴa goto fof wawa gollade golle muɗum. Coordination Pastef eɗen gandi ko haali ha paari ko Boubacar Dibor Faye oɗo de ko professeur to e université Assane Seck tono jangguinta o holliti ndeɗo ñawore ala ko foti haalirani hunde so wona ko jaam e moƴƴere e maslaha Sénégal ha goto fof wawa gollade golle muɗum. Woni hen so dawani ñamata woni hen so kirdaki kirtotako. ɗum noon yoɓe goppuɗi ɗo haalaluji ñawama gasi yimɓeɓe goni e jaam e cellal jaaha e jaam mbaɗa jaam. Weltar TV musidɗo Amadou Issa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗo radio Zik FM jokkude Saar Abdullaahi Saar yalla ko walde jaam. Amadou Issa Keɓe sen giwi to Ziguinchor payeten ko ton to leydi Mauritanie jonde kaldigal yuɓɓinama ɗum ko hanki o hakkude gouvernement mo leydi Mauritanie kame mission mo Nations Unies yilliɓe toon to Mauritanie ngal kaldigal noon ko fati banggue cete kewɗe ngam ɗoftodirde leydi Mauritanie hakkude mum e Nations Unies ha tenti noon to banggue fodde haqqe innamade e riwtude kalifandi kono ne kadi ƴellidde fodde neɗɗo e nder leydi ndi ha tenti kadi to banggue cellal ɓalli kame gueɗe goɗɗe e dawrugol kala kono ko fati banggue plan ɓamtugol ndema e nder leydi ndi e gueɗe fannuji kala ɗum noon ko 2024 ha 2027 jagorɗo diine mo leydi Mauritanie woni da wuldu Sidi Wuldu Amara kanko ona oɗon jagorɗo o holliti e nder capital Mauritanie Nouakchott ɓe pecci toon nguuran jonka no feewi kene tolno e 497 ton taw ko nguura ɗum fecca koye almameɓe kamɓe ɓen jangguinoɓe duuɗe daara woni duuɗe Qur'anil Karima kene fotto wonde 600 neɗɗo wawi hebde hen nguura timmuka kene yana ɗum ha korka maya rutto kadi faya e kumtari mawdi no feewi caggal lewru korka ndo jagorɗo ñawoje mo leydi Mauritanie yuɓɓini jonde nden jonde noon ne tawe hen wonande tambiɓe ñawoje leydi ndi kame dadiɓe hinde police gendarmerie kame yogay société civile ko yiddemo umminde campagne mawɗo no feewi ene wonde espérena taw ko to banggue judiciaire ɗum noon ko yidde nelde seteji yogay état ji nder leydi ndi gam findinde yimɓeɓe e jertindeɓe rentindeɓe hutorade doole wona hunde hande haɗande wala hunde yamirade e nder leydi ndi ko banggue hutorade min ɓuurma doole mboɗonma macciɗo e nder gallama ko an hirsata huttata defata waɗata kala taw kadi komi gujjuɗomayi wawnere gueɗe goɗɗe hono heewi wadde kala saaha wonɓe e nder leydi ndi holliti ɗum koko kiitata nattata ha laaɓa ha wiye ceer ɗum noon maw ittu délégation ngaji gam nelde findinde yimɓeɓe kala nanguiraɗo oɗo fannu ñawore muma koko sattata no feewi jagorɗo ndema leydi ndi kame c'était banque mondiale ɓe jillima e nder leydi ndi ha tenti noon to nokku biyeteɗo Wadi Annaga ene tawe e nder 3 e hoore muɗum aɓe gonde walimo 3 kam ko on sete mo banque mondiale kame jagorɗo ɓe jillima toon rewɓe waɗɓe toon jardin aji kene wona temedere debbo ne heɓa hen gurdam mum to banggue lugumaji e to banggue fruit ji kala oɗo saaha hollirde wonande ndema e nder leydi Mauritanie ene ɓeydo ƴellitade kono kadi oɗo saaha maɓe ƴeew holpeje batteɗe hakkude boñ windere kame gouvernement mo leydi Mauritanie gam ballodirala to banggue ndema ha ɓuura ƴellitade e nder ɗiɗon fannuji kala teskama yo gayleɗe e nder Nouakchott ɗiɗo dumunnaji kala ko kuppiraji ndiyam woni ko teska hen wona koye nguleyki e korka wona kono kadi haɗo hen haydara ala koɓe keeɓi ko fate banggue communiqué giwɗo e société tambiɗo ndiyam jerteɗam e nder leydi ndi taw kadi ko ɗiɗon kuppiraji ala kala koɓe keeɓi hen ko laaɓi haydara cummusɗo bannoɗo to commune tujunina legal Al Jazeera ha cukalel gotel wasi hen fittanu muɗum ɗiɗo woɗɓe mbasi hen pittali mumen gon cummusɗo ba mum guel cukalel
e nene mum ngel cukalel kala keddima e nguɗon cumo non waɗi koye nder hayma goto woni tan caaleji ɗe mbaɗata ɓe gudda ɗum e kala bangeji ko gaz noon fetti toon ɓe donki yitude demal ni woni cumo ƴettiɓe kamɓe kala ɓe cumi cum musɗo no feewi won hen ne tawe to hôpital ɓen tatto mbasi hen pittali mumen tonuwa debo seppo awoɓe ngo siltata e kala saha ngam hollirdeɓe mette mabɓe faade jagorɗo awo ma jekkaɗe leydi Mauritanie ɗum ko caggal nde on yaltinno communiqué mum katgol wone gawirɗe ha tenti kadi gawirɗe fina tawa e nder maje kadɗe leydi ndi ngam oɗo saha teskeda ɓe nanggal likon tokoson teni kadi bonna maayo ngo kamɓe noon ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no fewi ɓe kolliti ɓe ciltata e seppude so wona on jagorɗo itti ngal kaɗal ngal a hannoɓe toggidi maka feccama toon liɗɗi kewɗi no fewi ngam wallidde ɓen ñoolaɓe ɓe doole mumen kewani no fewi beele mbawa dañde ko fati banggue pawdi e kaccita pawdi e bottari mumen walla kiraɗe men walla daña kam wonande kumtari safdi caha likon mbaɗa hen basalle seeɗa so waktu o yoni tan jomin kimmirana ɗum jeeyi sababu liɗɗi kewɗi yettade toon ngam feccede hewɓe ɓe ganduɗa doole mumen jettaki won e nokkuji to leydi Mauritanie keddoto ɗen jagorɗo cellal ɓalli ndendi leydi ndi kikiɗe hanki o yaltini communiqué ngam dartinde ko fati banggue yogay kaaɗe covid-19 so tawi a arino hay keerol leydi Mauritanie ko ma kollira ko fati banggue test PCR o holliti ɗum dartima giwowo leydi Mauritanie gande ɗanno mo tani ni kene waɗa ɗum so wona taw leydi ndi paaɗa ndi en heddori oɗon fanno so tawi kay ndi leydi heddoraki sohlani ni kala waɗa ɗum woni ara nder leydi ndi kadi sohlani wadde ɗum météo leydi Mauritanie holliti hande yogay état ji leydi ndi ko poussiére mawɗo no fewi boɗejo coy ne wonde nguleki mawki teskaki ɗum noon yimɓe yo mbat kaalaji tan ndecca keɓa e nder cuuɗi men nden to kadi sagginde e boowal walla nokkuji kewɗi hendude tawno ne heewi addude cumuji no feewi sen giwi to leydi Mauritanie paɗen ko to leydi Mali région mo gawo ko région kewɗo mayɗeli no feewi kame biftale no feewi saha kala yimɓe biftele toon kamen jangoji wargoji lebte kono kadi ko région ngakkuɗo ndiyam no feewi mission loni mo Nations Unies walla mbiyen mo MINUSMA ɓe mbaɗi hen ballal manggal no feewi ngam wallidde dogamolto en taweteɓe camp biteɗo Sokoria taw kadi on camp alano ndiyam kame talattay ha fayma inde yelimana kame nokku biteɗo Tishida tin hamma ha fayma jebboko kame unité ansogo meneka ɗiɗo nokkuji kala mbawi waɗede force uji beele ɓen doga molto taweteɓe ɗi diwanuji kala en mbawa hebde ndiyam timmuɗam nden beele ɓe keeɓa ndiyam ko caɗele mawɗe no feewi sa dañi ndiyam koko jarɗa tan goɗɗum kam a wawa hutoraɗɗam ndiyam kono ɗo saha ɓe batti dañde ndiyam timmuɗam e balle wone pelle jarlitiɗe jokkodirde e MINUSMA ha mbawa wadde toon force uji kene tolno 16,150 fittandu watti hebde ndiyam taw tampani ko wona ɗum ko e nder nden limore hen ujunnaje 950 ko rewɓe ñallanoɓe tampude to banggue diƴƴe hande batti hebde ndiyam taw keɓani hay caɗele gote armée leydi Mali wannama musée goto mo ganduɗa musée national ɗum waɗa koto Bamako ko hanki hollira ɓiɓɓe gendi ndi taw koye ballal colonel Assimi Goïta délégation mum yettima ɗon ɗo on musée waɗa tan ko photoje natte mabɓe noɓe kaptorto ɓeɗo henna joguitiɓe pelle taweteɓe nder leydi ndi ngam rokkude sembe koninkoɓe leydi ndi ha ɓuura kadi wawde darade e darde nde ɓe daari ngam addude ndenka e kisal e nder leydi ndi finoɓe to yohosu ene tawe nder commune mo Boura finoɓe toon to Boura kame Kombiya goni koye caɗele mawɗe no feewi aynaɓe ne hoɓe jawdi taweteɓe toon e rima autorité ji local kame autorité ji laamu leydi ndi kala ne mbawata fabadeɓe jawdi mabɓe gasi ha laaɓi ko wiiɓe ɓolɓe goni toon sa ori ko festilaji guittanma toon nawa jawdi ma ala kala ko mbawɗa wadde kala kay jarga mawɗo joguinoɗo jawdi gayni ha laaɓi gouvernement leydi Mali waɗi rôle mawɗo no feewi ko fate banggue accitgol Olivier Dubois taw ganduɗa ko on jaydi yanke mo leydi France nangganoɗo duuɓi ɗiɗi e nder ceene ɗe leydi Mali to gawo ha fenma daga leydi ndi accitaɗo yontere yawtunde toon to Niger
kanko on shekel kogala mayga wo holliti armée leydi Mali waɗi hen tabal mangal no fewi kono ha ɗo sitaka hay inde muma ko fate ɗiɗon gueɗe to segu ko toon tawete kanko on hoore jagoɗo leydi ngam tawtorede ƴellitgol faggudu diwan e catal taw ko bitegal chambre de commerce ƴellidde e tiggidde yogay ngaluji taw ko cete certude to banggue karité to banggue bukki to banggue gueɗe goɗɗe ha gendi ndi ɓuuri wawde wawande hoore muɗuma o holliti toon konngodi makko kanko on hoorejo jagoɗo gendi leydi ndi to Guinée Conakry paɗen tribunal ngal kisidugo ñaawi suka gorko mo duuɓi nogas nottortoɗo Mohamed Sangare duuɓi nogas omo lelo duuɓi 30 e kaso woni tan so yaltoyi kaso omo wuuri o dañata ko duuɓi 50 duuɓi nogas resani ala ɓiɗɗo taƴanama hanki o jeeyi sababu ko yoɓademo fittandu wonande égyptienajo goto biteɗo Youssoufa Gabari gonnoɗo e nder leydi Guinée ɗon wonno boutique ne yeeya kanko noon wo holliti yinno ko yaade toon to Europe o yiyino ha wujji haalis nene maggo on noon ala ko yonata seeɗa on noon jeeyaɗo toon to leydi Égypte ɓe jokkodirno o yeehi nokku muɗum ene yeewi no fewi kañum tan woni ɗon o yano ko ñamlade ɗum haalis nde o yetti e nder haala mabɓe dañi accident ɓennude hen o yooɓi fittandu oɗon ɗum jeeyi sababu noon ñawore makko a yanirde dani hen goɗɗo mo ñawore mum suwa yande cour suprême hanki miccima e dosiyeji Ibrahima Kasori Fofana gonnoɗo hoore jagoɗo leydi e laamu Alpha Condé jogorno tajje haalaɓe ko 11 ndu lewru daridu hande ndu woni avril kono dirtinama ha 17 avril septinde on wo nangano ko 6 avril 2022 hitande e kaso ngam tumedemo dirtindemo ngaluji kewɗi no fewi nde wonno hoore jagoɗo e laamu Alpha Condé to leydi Côte d'Ivoire hanki o yippigo Laurent Gbagbo moɓodiri landa muɗum kame sukaɓe yaadi mum kala e hewɓe ko toon o suuti konngudi makko kanko Laurent Gbagbo o holliti CPI cour pénal international to nawa to ala kala ko nawimo toon so wona toñangue ngewo toña taw kadi toñimo ɗum ko occidentoji jinno tan ko ittudomo e lefol laamu nawimo toon cokkimo toon nde ɓe gandi kay haydara ko waɗi ko nden ɓe pelliti accudemo ko fate fitinaji bannoɗe nder leydi Côte d'Ivoire 2010 2011 ha kene tolno e ujunnaje 3 fittandu heddi hen wo holliti nden limore ha hande o gonɗinani wiyede tan ɗiɗon fitinaji kene wona ujunnaje 3 neɗɗo maayi hen ala kala ɗo wawi hewde ha ɓen mbasa hen pittali mumen caggal ɗen fitinaji wona fitinaji ƴiƴiji no fewi wo holliti ɗeɗo gueɗe kala ala kala ko gonɗini hen heddoto noon ko yooɓe guddel losko ɓe ƴeewa hol yoɓiɓe pittali ɓe ɗona ko wona ɗum ko kanko Laurent Gbagbo e yaadiɓe landa makko Charles Belegoudé arin toon hanki kono wulla ko ha dogi hande o noon kikkiɗe kanko e yaadiɓe landamo kala maɓe moɓodir toon to palais de la culture de 13 villes ko toon o yiiɗi wadde moɓodiral manggal no fewi ngam noddude ɓiɓɓe gendidi kala oɗo saaha ngam wurtinde dawrugol wonande landa africaine ka o tafi ko ɓoyani no fewi to Burkina Faso waylo hanki kikiɗe kanko capitaine Ibrahima Traoré hoorejo leydi ndi o wayli chef d'état major général armée leydi ndi woni David Kabere kanko David Kabere bannoɗo jillu mum toon to leydi Mauritanie ken wona joni balɗe ɗiɗi kam sammina e poste muɗum ngam goɗɗo ƴette ngam wawde habtade wonande ɓen seɓɓitiɓe on biteɗo Célestin Simpawre on woni kesso toɗɗaɗo chef d'état major général armée leydi ndi jogorɗo ƴettude guinol golle habtade ɓen joguitiɓe armée ji taweteɓe e nder leydi ndi wuuro wiyetengo Kosoko ene tawe yettinga e nder leydi Burkina Faso hanki yimɓe jeegomo mbasi toon pittali men hen nayo ko wallidiɓe armée leydi ndi heddiɓe ko civil jamour wi AFP ɗum ko ɓen seɓɓitiɓe waɗɓe jangu kono kadi e ballal hélicoptère ndiwowa ɓe mbawi riwde wannoɓe nguɗon jangu hewɓe hen ɓe jooɓima pittali mumena to Soudan ko ɓulli kanŋe mabbi e ɓen asannoɓe guila ñande alhamisa jawtuɗo limore musde no fewi to nokku mbiyeteɗo Wad Khalifane tawe e nder leydi Soudan kene wona 14 neɗɗo mbasi fittanu men ko aljuma hanki o ɓalli mabɓe jiita totogo gouvernement leydi ndi woni hoorejo leydi mabɓe Fo Yassimɓe yaafima kene tolno
e temedde tato e capanɗe joyi e ɗiɗo dumbaɓe taw dummira ko dawrugol wona waɗɓe dégaji mawɗi no feewi jaltinama kaso beele kasoji ɗi ɓittito seeɗa caggal teskede ne ɓitti no feewi hakkude France Algérie garti e cehilagal ɗum ko caggal nde Algérie noddinno ambassadeur muɗum tawiɗoɗe to Paris wonno koye lewru février ɗum ko caggal nde gorko biyeteɗo Amira Bouraoui mo ganduɗa koko haɗano yaltude leydi Algérie suuɗi e suuɗayru yalti Algérie fayi toon to Tunisie ko ɗon ƴetti laaɗa ndi wawa naati toon to Paris laamorgo leydi France kamɓe Algérie no ɓe kolli hen mette mabɓe France ne andi on ko kaɗaɗo nadde toon kaɗaɗo yaltude leydi muɗum holko saabi ɓe jaɓɓi ha on naati ɗum jeyno sababu ɓe nodditi ambassadeur mabɓe Saïda Moussa kono ɗo ñalawma hannde Saïd Moussa runtitima toon to Paris ngam fuɗɗitade cehilagal hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe to joolam jabiri jeheten ko to Brésil jillu Lula Silva hoorejo leydi ndi fonno wonde ko 31 walla mbiyen nogas e jeeɗiɗi ha ñalawma hanki o ɗum jeyno sababu dirtina ko 11 lewru mars 11 lewru avril jafuɗon o jogori yilloyade toon to Chine hakkude makko e nande makko Hin Jinping ngam jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe leydi Brésil kam leydi Chine to banggue faggudu ha tenti to banggue commercial ngam ƴellidde yo gay dosɗe calɗi ndema no wiruno Silva kanko on so ƴetti lefol laamugol Russie Poutine holliti caggal hankadi ni fiɓi wonande occidentaux ji ko anɓe mawɓe leydi Russie ɗum ko caggal nde burli walla nde sumi diplomatie hakkude mabɓe ɗum ko caggal nde ɓe ƴetti laaɗe mabɓe ndi waɗi faade toon to Ukraine Canada jeegomo ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol kañumen mbasi pittali men ɗon ɗo ɓe natanno États-Unis de Amérique koye cangol ngol ɓe taccanno kamɓe kala noon koɓe humaninaɓe to États-Unis de Amérique yiɗɓe e sehilaɓe yaadiɓe Donald Trump hanki mbaali ko sara résidence Donald Trump to Floride hollirde mette mabɓe ko fate nangal Donald Trump jogoɗo dorade e yeeso suudu ñawore ñande talata padre e noon ɗum ko caggal 2016 jaggimo ko takkere suka debbo João Porno kam wonko rewi hakkude mabɓe wawi wonde kala ko ñande talata nde ko heewi jogori andede hen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garandeɗo kekiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon kiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena